وباللام الألف لقاء وبالياء صلى الله على سيدنا محمد وآله أجمعين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونورا ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، وإلى أرواح أصحابه رضي الله أجمعين، وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء المرسلين، وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة، وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء والأموات أجمعين عامة، وإلى أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. te sunu borom nuyu ñi fi ñëw kon maa ngi Adama Aliou dëkk commune bu Gassane mu nekk commune bi nga xam ne moom ak commune bu Affé benn lañ kon 19 communes ci biir département Linguère yëpp benn lañ kon ñoom teew nañu fii ci bés bii nga xam ne bés bi ñu rafetlu lool bés bi nga xam ne sunu ndem si yàlla imam Abou Bakri moo ko créé woon ak sunu baay Ismaïla Sidi ak Cheikh Habib Kardiata ñoo créé woon tour de famille bi mel na ne seen rakk bii nga xam ne moom lañ bokkoon kalaat kenn kooku moo fi nekk fii tey mooy Ismaïla Sidi kon ñu ngi ñaan yàlla di sant mbokk yëpp di sant Sénégal gi yëpp ndax fenn fu nekk mbokk jóge na fa pour ñëw tour de famille bi xarit jóge na fa ñëw nañ kenn ku nekk ñëw na indi fi teraanga ñaan ñu ngi gërëm sunu yàlla bu baax mi nga xam ne ren yàlla dañu indil Serif Seybani Aydara mu ànd ak ñoom imam Arouna jóge ba Dakar ànd ak ñoom Ousmane Amad Bil jóge ba Kaolack loolu ñu ngi ci sant yàlla bu baax te yàlla def na ñi sosoon bés bi jiitu nañu tey ñu ngi ñaan yàlla na leen yàlla yërëm te yërëm way dawlu yëpp wàcc nañu xaamil ñaanal nañu réew mi yëpp ñaan yàlla na yàlla def ci Sénégal jàmm kon Chérif bi ñaan na kilifa diine yi fi nekk yëpp ñaan nañu mbokk yëpp gisante nañu tour de famille bi ñoom ñëpp kontaan nañu di gërëm nag ñi nga xam ne ñooy waa état ñi nga xam ne moom la ñooy représentant fi état li ko jëlee ci conseil des ministres conseil département muy maître Amadou Ka ak Ali Nguy Ndiaye ak seen ñi ñu ànd ñëpp ñoom Samba Ndiobène ki nga xam ministère ñu ngi koy gërëm di gërëm ki nga xam ne mooy ministère Ali Sala ñoom ñëpp seen mbokk ñëw nañu fii ñeen ñëpp seen nit ñëw nañu fii ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm gis nañu taxawaay bi nga xam ne Samba Ndiobène def na ko ci kër gi rafetlu nañ ko lool def na fii teraanga bu rëy kon ñu ngi gërëm itam maire Affé def na fi moom itam teraanga ndax boo ñu waxee courant yàlla def na indi na ko fii comme ni ko kii waxee école yi yëpp ci moom la ñëwee fii
kon ñun képp ku fi def teraanga gis nañ la yal na yàlla fulal leen yal na yàlla def jàmm ci réew mi waa ki ñi nga xam ne ñooy tour de famille Louboukoré yëpp kontaan nañ ci lu gën a gàtt daal tour de famille Louboukoré ñëpp kontaan nañ sunu mbokk wolof ñëw nañ sunu mbokk séeréer ñëw nañ sunu mbokk naar ñëw nañ lii mooy Jolof kon nag yal na yàlla def jàmm ñu ngi waaw bi mooy 3e année waaw bi mooy 3e année biñ ko organisé ak léegi macha allah waaye fii moom doole bi fi nekk at bu nekk daal mu gën a am doole kon loolu ñu ngi ci sant yàlla bu baax. dana am ñu ci ñëw incha allah ñoom ñoo gën a kam histoire famille bi danañ ci waxtaan incha allah waaw waaye man li ma am rek mooy gërëm mbooloo mi seede ne ñëpp def nañ fi teraanga ñëw nañ mbokki séeréer mbokki wolof mbokki naar yëpp ñëw nañ ñu ngi ñaan yàlla may nu fekk déwén yu bare bare barke alquran jërëjëf jërëjëf wiɗum ek cheytan tan on cheytan tan ɓuri ɗum ɗo cheikh alhadrami jooɗima haaɓi Louboukoré fof ko aljandondi ayi kono hina jakno yimɓe hewɓe men ɓe nanata ɓe ganda ɓe ko woni haqiqa kono hande si on jii tani puule ɓe jangguɓe nder deftere tan e nder mintaji 25 tani puule ɓol ɓoccol ɗum ɗo hollori hine ko lawol ngol ɓe ndewno puule wi guilañade tuubi siko juumi tan ko ceerno juumi cheikh amadou sofi wonde cheikh alhadrami cheikh dahiri radiallahu anhu ɓe juuli korko siba sor jooɗi ha ɓooyi alhamdulillah rabbil alamin amadou sof wi ɗum na wi ɗum yetti allah wi ɗum ko woni wi ɗum jenguel ɓe ñowata sirifaɓe ñowata jenguel tawi ñama deyde homɗo men haɗɗano janggoto qouran deyde homɗo haɗɗano sabde wawde alquran ayi nden noon hakkude men ko sérifaɓe e ko ɗum laccire kosam tan en jullat tan kono en mbawa serdu cheikh doum min beltima on wiyeteno cheikh min beltima e alhamdulillah rabbil alamin mi raɓɓe kinoɗo tan hanti ɓesden jewni assalamu aleykum wa rahmatullah ñaago kadi hen ñaagono Allah kadi ɓe ganduɗa hande sen jooɗima ɗo hande heɓe jiiya e takɓe en jooɗade ɗo saabu kamen cusi dental ngal ko wayno mawnu men Habibou Kardiat e mawnu men Gorgui Sibol ɓe ganduɗa ɓe ceerana e yaade e bandigu he e ñootde hakkude bandigu ɗum tan ɓe ganjira ɗum kala ko neɗɗo famɗi gandal homo andi Habibou Kardiat e Gorgui Sibol ko yimɓe jokkoɓe enɗam gonɗo ko yimɓe yiɗnoɓe moƴƴede gonɗo inchallah eyyi heɗen kalno ɓen ɗon worɓe ɗiɗo tedduɓe worɓe jambaroɓe worɓe kara sireɓe worɓe yiɗnoɓe moƴƴere wadde yo Allah yurmo ɗumen yaafo ɗumen mbasen ɗumen yejjit saabu ɓe gona yejjitteɓe e ɓe gona yejjitteɓe saabu ko mbaɗi ko Jolof koko mawni saabu wawi few neɗɗo tan ni mbinomi ko diine on jii o école darnaɗo ɗon hande hono foti hande sukaɓe men jalti hen hande ɓen jogi galleji mumen aɓeni guuri e sunna aɓeni guuri e diine wadde ɓen ɓe mbaɗi moƴƴere yo Allah yurman en ɗumen yaafo ɗumen heddi koko sharif onon goni ɗo onon imam en tinno ɗon jaggon bandigu ngu ballon bandigu ngu saabu hande jamano wonnoma yahari il faut ɓe balle surtout sukaɓe men hande mawɓe boom hina wawi mo taw bo woodi koɓe jaggi mais hande réseaux sociaux ko ɗum hunde nde ganduɗa ko phénomène bonɗo mo ganduɗa e homo bonni hande ko heewi aduna he wadde noon jaggatiren wonde sukaɓe men ɓe ganduɗa hande Allah hokki men gandal e koɓe sukaɓe kono heɓe janggi kala koɓe jiiɗi hande andu heɗum mbawi andu wadde noon e mi yiiɗa juuna saabu ñalawma homo juuti kadi wonko foti waɗede e ka arno tan bismade on e inde wuuro ngo e inde miñiɓe mawniɓe Amadou Ndiaye en Mamadou en Isma en Jimbate en Ibrahima en e miñiɓe ha wonɓe lees e mamirawam o kadi Mafuujo on gandi immima haccel ari te kadi wona boom ganduɗa bawɗo yahdu no feewi kono haɓri haari machallah ɗum ne en beltinima rewɓe kadi ɓeɓe ganduɗa ɓe gaari e heɗen men jetto no feewi hen ñaago Allah kamen yo Allah ɓoynu darde mumen saabu kala ko feewi ɗo hande kamen pewini ɗum kala ko moƴƴi hande kamen moƴƴi ɗum saabu guila hanki heeɓe e wuuro he hino toɓa kono haɗani heeɓe daari wadde onon on jettama on ñaganama Allah yo Allah waɗan on moƴƴere barken kadi sukaɓeɓe wadde noon Amadou ɗum tan jinno wi on mbiyama bisimilla moon e galle he
assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. النبي أولى بالمؤمنين من أزواجهم وأزواج أمهاتهم نلاد أبي والله في القرآن نلاد بري هاند دمون بيتالي من جودي لمن إمانا ما فوف من لكن نون فيتانو ما نكون فوري كفور نلاد بري فور دما جود نكون فوري كم نلاد بري فور دما ديك كمين ندين نون بعدين فيري هذا سيري فوت هذا من أنياجي itten manam ko woni posuji men totten dumen hade nelaade en baabe tuttu gedal mon hay timma ko ne eta den hen ko dum nyaage me gadden dum do tegen dum do ma sha Allah place haade mu sheri fuddo kala do dum woni ma sha Allah goto ko ma sha Allah go adde do inshallah kawradin hade sheri ba fuddade en beltimo no feewi min on nyaago kadi kala do nedda mon kewni hunde yo sherifa betin kala do nedda mon kewni hunde yo sherifa betin surtout odo sheybani kala do ari ma fof ngar kala do tewi fof ma tew sabu ko neddo timmudo ko neddo jaajda comme Allah udditi zahiran wa batinan te orini qur'ana gil ho ngoni cukle tuksel dum mi en dum seedi mi en dum gandi gilo ho yahara ala bakkat do rini qur'ana kay yesa cheikh day kay yes cheikh dum tanum be do fewe laaba dum do mi en gandi mi ko bidon ko hakkunde amen dogandu neddo jodata nder dogandu nyo lumi kornaaje neddo jodata nder sherifa nyo lumi kore ndigi non ko hunde wotere woni don nden non ya Allah yobon mojjere nde gadde on o yo Allah jaban on yo Allah mujjin ne wirini arda suufi kama puule me kamen goni sababu uddide kamen goni geeli goni panal goni golombe goni fof wondo sahibi do men hebi fof nden non ene wayno ko ben tewi do hande yo Allah yobon mojjere nde yo Allah yajjin yo Allah hebbin sherifa be yo Allah okkudu men cellal yo Allah yajjin argisaji mumen kala ko dañden kamen buri yobe dañ sabo ko kamen ngoni tawbe en be gaddani en islam be gaddani en qur'ana en parnarani si wana kamen kala do me be janguden be de safal be jangin dumen safal be ngoni sherifa be kamen ngal demgal be kalata be hada taw sherifa be kala ciose ha taw be kala ko demgal ngal godda fo ngal kalata den non ko ngal innirta da kono ko be sherifa be tanirabe nelaada sallallahu alaihi wasallam kala jidde dumen a yidi nelaada kala ganju men a anyi nelaada te yidde nelaada dum waddi neddo wadde manam sabu dum woni hunde mojjere den non ya Allah yobon mojjere de den non ma sha Allah sherif al tafadal ahsanta nazim ahsanta baba haruna wallahi ma sha Allah fewni golle de ala nala ko anani joni do wana wakala woni non aduna ko ni tan ki weli dum yonata si weli ko yonata tiyobe tinna be jidi yumma yo baba awi tinna dan jidan yumma baba got fu anni yo horem ka anni yo juldo wan mo ka bandum gota kala ka annayi ko hore mo anda dum bandum jul tan Allah bamten berde pewi awi si berde de pewi de moj fo fewat golle de mojjan ngari de pewat de yobe ndent awi ndenta den laggade jaasi hawela ahir sirani ki mbalu anyamiran tew pour ala ka laggirda ki tan si wona waddi ke bandu bidda yumma wala binge bidda bahma coppata tan ko mo jiidu dal leñu kala nan dadi e coppandiri barandiri tar ko be baddiri be bangal aske yo diine yetta labi kadine hara laggo tan hada semna ay sirani ki damulde wona nyamrude tew ari du banda tan laggoto daki wala yazu billah misi bende ma kalkali non wondone warde beni adama te hada dum teyi ay mota direct jaygol direct ma jahata hada wayne kadi a wari fof en fa ka annama qatala an-nas jami'a non qur'an ya man qatala mu'mina mutaammidan fajaza'uhu jahannam tajadana Allah wikadi nder qur'an kala mo wari fittandu julda wotur an teydum jobdi ma ka jaygol jahannam e dum non go'iten waranga goppiten coppitirgal moppen coppitiral ngal go'iten añitirgal goddaden añitirgal ngal mbo reeraden kadi mbul faale o jeeteeda gure on addi musibaji on non addi caɗele kala ɗo jiiɗa musiba waɗi ɓuri heew ko ƴettuɗo mbul faale o sirte hakkille mum
o waɗi ko waɗata ko sangara si neɗɗo kesi ƴetti ɗum kam woni ummul qaba'is kala ko mbaɗɗa ɗum jombanima nde noon wadde ndentaɗen kala ɗo mbul faale yeeyete so en mbaɗa diwtuli men en mbaɗa gentilaji men si neɗɗo addi ɗon mbul faale homomo yeeye mbiyen ɗum teɓ mbaɗen ɗum signalé si ɗum waɗi tan si ɓooyima wonta ɗo artu kono heewi ɗo diwtuli mbaɗɗo jemma kala neɗɗo dogno moto mum ara adda mbul faale sakkos mo ha heewa wala yeey kurkaji men hiɗi mandel kangue yo en ndentaɗen ɗon gueɗe banda men ɗum noon sérif yi dutton koye mon ɓerɗe mon to Allah si neɗɗo miijima ndeyanade ɓittude de nde ganduɗa hay goto hakkittama to wi alam ceerno garaɗɗo toon wiya malaikaji ɗo ko taliban wonnode gaccane ɗum wi hay goto tawetaki toon tawatma ɗon tan gollal ma tan nden ngal gollal ngal won moƴƴal a wi nde lelde tan porteɗa bagueji jeeɗiɗi tan neɗɗo afline ñaama mum huccit funnague tan lesdi artire dow mum koreji ndun to pecce jawde rew en ɓe yo Allah yurma yafo ɗum ɓe ganda ko woni toon métre jarat métre capan jeeɗiɗi walla capan jeegom on tan hoɗo nayi ɗi hoɗo baali ɗi hoɗo kuɓeje ɗe hoɗo rewɓe jonga maɓɓe paggatonɗa fof woɓɓe peccitiri waaw assalamu aleykum rahmatullahi dental jokkere enɗam lumi kore e on calminama on juurama goto fof inde mum e yettode mum min Ousmane Amadou Bil ko min alhamdulillah rabbil alamina ko min salminɗo dental ngal e weltare e weytare e dakmitade e ko jiimi koɗo dental e fat barakallah ngal ɗo dental noon ngal sosama duuɓi hikka tati e ko addi ko miije ngo ko babam Ismaila Sidi kam idi miijade ngoɗo miijo kamne ko addi ɗum o hawra bandum goto ɓe cowdi ha ɓe ɗeɓi lappatir woodi bi ɗum an omar cowtade nde anda ɗum nde kono ko banda o miiji noon ɗum ɗo ndeke mi ani hine heewi e nder Jolof hine heewi yimɓe neɗɗo haɓata ɗo tawa anda kamɓe jiidi yum walla kamɓe jiidi baaba o ƴetti ngon miije noon yahi yettinigo Cheikh Habibou Kardiata Ka wi ɗum wonno kono sagam de yo en ndentu mbaɗen dental lumi kornaɓe heɗen layde onon mawɓe anduɓe hoɗon layani yimɓe hoɗon mbaadi Cheikh Habibou Ka wi ɗum yaata Cheikh imam Aboubacry yeyi layanum imam Aboubacry wi ɗum ko ɗum miije moƴƴo waɗi lancé appel e kala lumi kornajo woni min dakkori min jaggui ñalade ñande min gimmi min jaggui ñalade min gari ha Daara les mêmes jours Cheikh Habibou Kardiata Ka yalti aduna malgré nden ɗon tampere fof min jaahi haade moɓtande hamin garti Daara Aboubacry wi joni noon ɗum wayini kono ɗum takata en fomm ñande min mbaɗi recensé capanɗe 6 neɗɗo e naya membre de bureau min mbaɗi bureau o fedde jokkere enɗam lumi kore min gannatira min ballatira par ce que gandodiral ko lekki dañal e Allah waɗi noon machallah hande ɗum jibinani men nafoore fewne hewde nde feeni wona seeɗa par ce que en gondi e mawno amen mbiyetede imam Harouna Ka ka woni imam Juma Alaji Omar Kanta Dakar Allah homo ɗum walli homo andi saare nde kala neɗɗo hen jiiya e ɗon e tugori e ɗon e ɗum nori homo ɗum andi sika neɗɗo naate dingiral he tan so wiyama ho woni naɗo tan imam Harouna lay kam hoto callal ngal jokki ha jiiya nder lumi kore e ɗum Allah walli men he ɗum e fata barakallah min mbaɗi réunion o premier min mbaɗi mo ko roto min gardiɗo baba amen mbiyete Sayko Ramata min mbatti deuxiéme journée o ko rowane min mbaɗima Daara Mariama Hamidou Ngone kam yontuno hikka noon ko Mamadou Ndiaye Lama yonta eyyi ɗum addi hande ngal dental ngal jiiɗa ɗo hande kala mo jiiɗa ɗo hande tan ko lumi kornaji eyyi ɗum ɗon hina amen mawni no feeni wona seeɗa min mbaɗnani koye amen mbaɗani ko sukaɓe ɓe ganduɗa hoorema aroyoɓe caggal amen ɓe ganda wonkoɓe cosana ɓe ganda wonkoɓe jogui ɓe ganda ɗum ko waɗade alhamdulillah rabbil alamin kamɓe goni soldareɓe fewnaɓe lawol pour ɓe mbawa jogo leñol ngol ɓe gandodira ɓe balladira ɓe jokka enɗam ɗam kala mo jokki enɗam Allah jokkuma eyyi ko ɗum dal woni programme o inchallah محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله
الحمد لله الذي قد دفت كل مرض بالله دفت كل ألم وسقم بسم الله العظيم وزم فإلى الأربع وما ومن اللولا وشمع وببقاء وعز القدم وبصفات المجد والكرم وبكتابك آية الكتاب وبالنبي وعلي وبزيا وكل ما بداك المرسل والأنبياء والأولياء والمؤمنون وما بغد زغى زلالك وما بسالك ملائك بسبا مسائر الأسقام وطول عمر زايد اللزام بيعة لا تنفد ونعما تفضلا لا تنفد بدسي ودسنا يا ذا الكرم ينبي يابر ويسكو سقمي بجاه خير المرسل إلا لنا وفي جسمي من كل سقم وفي قلبي